Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala min bisimon e kala gadaniroɓe ɓe jayndeji alkamis cabantati lewru janvier 2024 bisimilla monen kelle gadane roɓido jandeji men puɗɗoro jayde gendire nde jayde le soleil ɓe garti koye ɗin accident ji ɗi ganduɗa ko cabatoji wonande ɓen ɓe ganduɗa ko wadɓe accident ji caɗele keftotoɗe ɗumen e gurdam mumen c'est destin brisé par les accidents to banggue ni ngakkere terɗe hay wasde golle hani heddade hakkillaji mumen jayde le soleil arti hen en ɓe garti e temedde jeeɗiɗi ɓe ganduɗa ko hawruɓe e lajjal hitande kala ɗo e Sénégal kono kadi ko abbi caɓanɗe jeenayyi ujunere tawi ko otoji dañƴi ko ɓuuri duuɓi nogas e joyi ne tawe ɗo e nder leydi Sénégal jayde rewmi quotidien ɓe garti koye kolol temedere caɓannayyi e joyi ɓiwol noddago Seydina Limamoullahi Al Mahdi Adjibo Da Ilahi jayde rewmi quotidien ɓe garti ujunnaji ɓesguji hay boowe leydi Sénégal hokkodiroɓe aadi hitande kala toon to ganduɗa koto Cambérène Ngor Yoff Diamalaye gam wiyaɗanade Allah moƴƴere e on appel jayde la dépêche ɓe garti koto banggue wonande mission à l'étranger wonande ɓen ɓe ganduɗa ko liggotoɓe laamu ngu wonande agent de l'état ganduɗa ko golloɓe laamu ngu tawi jillu mumen to caggal leydi koppareje ɓurtude hani e moɓodiral e yimɓeɓe nawata ɗum saabi mawɗo jagorɗo leydi Sénégal ƴetti hen pellitte kese kono ɓe garti kamɓe la dépêche eto banggue fannu on nden ka ngakkere ko yiyete ko kisal toon to Koussanar ɓe kolliti noon tato ko kañumen jani e boutikaji hani keeɓi fellude ɗiɗo jayde le verdict ɓe garti ko les chroniqueurs sénégalais au cœur des véritables problèmes du débat public ɓe garti ɓen ɓe ganduɗa ko chroniqueur joɗotoɓe téléji hay radioji tawi ko waɗoɓe ko yiyete ko chronique haaloɓe ɓe ganduɗa ko haallaji gaddoɗi filñitere hani e caɗele nden ko wonande leydi ndi ɓe garti kamɓe la dépêche e horejo leydi ndi hanki o yillinoma toon to galle omo ganduɗa ko Halifa Dine joɗaniɗo Seydina Limamoullahi Al Mahdi kanko horejo leydi ndi holliti noon pellitte kese walla ni jaɓɓal laamu ngu gam dusde wonande on galle hani e on appel mo ganduɗa ko hande tigui woni ko fuɗɗoto jande l'évidence ɓe garti koye Moustapha Diop hakkude makko e omo ganduɗa ko affaire alhaali tabaskingom o saaha noon ne wayno laamu ngu nana joofo gam ittude ko yette ko wutto horme makko immunité parlementaire kono ɓe garti e ministre de l'agriculture mo ganduɗa Mabouba Diagne ɓe kolliti noon Mabouba Diagne et ses bowde jaltal ngal waɗi ko yetno noon e ɓesguji ɓe ganduɗa ko yahoɓe toon to Espagne tawi ko natoyoɓe e ndemru kanko Mabouba Diagne ngal jaltal jande l'évidence arti hen jande le public ɓe garti koye caggal ittugol immunité wutte horme omo ganduɗa ko député maire des Agnam Farba Ngom o saaha noon guite ɗe walla mbiyen laamu ngu nana niwno mo ganduɗa ko Moustapha Diop ittude ko yete ko wutte horme makko kanko député maire mo Louga caggal noon no procureur mo parquet financier holliti yidde mum ko gam tigui nde ɓe ittata immunité parlementaire makko hande noon yiyama maɓe mbad ko yiyete ko ni réunion des membres du bureau de l'Assemblée nationale gam yewtude ko yetno ittugol wutte hormo kanko Moustapha Diop député maire mbo Louga jayde tribune ɓe garti ko e ɓen ɓe ganduɗa ko Mali Niger kame Burkina Faso hanki o laaɓi ɓe jalti e fedde CEDEAO ɓe garti yiide kamɓe tribune le président Diomaye échoue dans la médiation kanko horejo leydi Sénégal caggal nde o waɗano kolaɗo gam tigui nde o wawata ƴewde yewtere hakkude CEDEAO e ɓen leyɗele AES nde ɓe mbawata artude hani e CEDEAO hollitama noon kanko horejo leydi ndi famdema wonande jaɓɓal ngal o jogui nandude e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni laamu leydi Mali Niger kamɓe Burkina Faso hayso tawi médiation oɗon waɗino ɗum laataki wadde ceergu ngu waɗi guila hanki o ɓe garti e caɗele to banggue ustugol mburu o laamu ngu caɗele to banggue wonande kabaruji ko yiyete ko communication jayne l'observateur arti ha joni scandale de boulet on ganduɗa ko Alima Sow mo mbiyata Alima Skin mo pawnoɗo jungo caggal kettugol ko yiyete ko enquête makko arti e formation makko toon to Côte d'Ivoire kono noon ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui tottatnomo ko yiyete ko ɗum ɗon ko ɓe mbaɗirta wonande ɗin bouletaji ene jeehe mo ganduɗa ko biyeteɗo ma awa toon to Maliga kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko wayno Mati Mbaye hani e Hawsu Ndiaye ɓeɗo kala o inni ɗum hen kono ɓe garti on goto mo ganduɗa kañumne ko gandiraɗo to banggue jeyguɗen gueɗe biyeteɗo Mame Ndiaye Savon ɓurɗo andirede hollitama kankone convocation makko mo notoyo sanga 10 heures jayde L'As quotidien
ɓe garti koye déplacement à l'étranger des agents de l'état ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe laamu ngu jilluji mumen toon to bowe leydi Sénégal to banggue jobdele ɗe joɓete hay ko keɓata kame délégation ji mumen saabi kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko jetti hen pellitte kesse homo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o jillu mum toon to galle Seydina Limamoullahi Al Mahdi o yonni darde mo ganduɗa on woni kangue maire diine ndi kono kadi o ƴetti yiide wonande laamu ngu ma daro gam dusde galleji diine ɗi jayde l'indépendant ɓe garti koto banggue wonande caggal nde laamu ngu ƴettuno dartinde golle ɗe ganduɗa ko mahanteje to banggue ko yete ko secteur BTP ne wayno laamu ngu yaɓɓiti koyngal muɗum ɓe garti yiide DGID ne wayno holliti oɗo saaha noon ɗi nokkuji ɗi ganduɗa ko kay tigui kaɗano ko wayno Dakar, Mbour, Thiès, kam e Saint-Louis o saaha noon ne mbawi ɓamtude golle mumen to banggue wonande mahanteje ngal pellital laamu ngu o ƴetti ɗum jayde Les Échos ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o e Sanga Batu jagorɗo o ƴetti pellitu to banggue wonande nawetanuji ɗi alay saago wawa joɗede yewtide caggal nde teska hen caɗele haareji hani waɗoji ko yete ko wargo hoore kono arti e ɓen ɓe ganduɗa ko commerçant en ƴettoɓe ko yete ko nguuro ka mofta ɗum ha e lewru korka mbawa ɓesdude ko yete ko prix ji ɗi o arti hen kanko hoorejo leydi ndi kono kadi ɓe garti e omo ganduɗa ko le premier ministre Ousmane Sonko e won mo ganduɗa ko ƴetti pellital e ɗin voyage uji ɗi ganduɗa ko agent de l'état en ne mbaɗa ɗum to caggal leydi jayde Les Échos ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui taweteɓe e opposition ɓe kolliti o saaha noon eɓe naayi front gam tigui wadde moɓodiral mawgal tawi mbawa habtade jattinade huccidde e laamu leydi Sénégal joɗiɓe e laamu ngu ƴeewoy to jayde Le Quotidien ɓe garti koye les pays de l'AES quitte la CEDEAO ɗen leyɗele jeeyaɗe e fedde AES leydi Mali, Niger, kamɓe Burkina Faso kañumen jalti nden fedde saabi jande Le Quotidien arti yiide Diomaye n'a pas pu désarmer les putschistes kanko mawɗo leydi Sénégal nde o wonano yakar gam yewtide ɗen leyɗele nandudeɓe jaɓɓal wawde yewtidde e ɓen ɓe ganduɗa ko ɗen leyɗele yaltuɓe fedde CEDEAO beele mbawa artude fedde nde lataki wadde jayde Le Quotidien arti hen jayde l'éveil ɓe garti ko immobilier au Sénégal les suspensions levées dans plusieurs zones ɓe garti koto banggue wonande secteur BTP tagal nde waɗi lebbi laamu ngu ko haɗi ɗum oɗo saaha noon ne wayno ɓe jabbiti koyngal mabɓe nde golle ɗe mbawata ƴettidde toon to Dakar ɗo e Dakar, Mbour, Thiès, kam e Saint-Louis yiide jayde l'éveil laamu ngu o saaha noon totti ko yiyete ko yamirore gam tigui ɓe mbawa ƴettidde golle ɗe no hannirta ni jayde l'éveil arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV ko ɗum woni komin dobinnomo ne kelle ganel robindo jaydeji e subaka hande o min dokon aadi aljuma janggo sahore welede Allah.